ngal ganni rendo pinal e neesu en ngari e jokkude hande e doggol ɓen ɗon yaadunoɓe Cheikh Umarul Fuutiyu darde mum e nder jihad ɓuri tengtude e nder leydi Mali. Ngol ɗo woni lawol tataɓiwol ko en ngara e ngol dogol ngol jofnude ɗum weɓata. E nder ɓen limtaɓe hen ina jeeya hen biyeteɗo Alpha Souleymane Dia. Alpha Souleymane Dia ko imam gadana juma Cheikh Umarul Fuutiyu gonɗo to Nioro. Kanko o hawre ladial koto Nioro e wuro wiitengo Nioro Tuguni noon woni koye kiloji 5 hakkude mum e Nioro ko ɗon kadi o wirna. Goɗɗo ko Alpha Kasum Touré iwdi makko koto Sierra Leone. Kanko o jeeya koye ɓen ɗon darnuɓe wuro wiitendo Kasum Mula hedde Nioro. Kanko kadi woni imam gonɗon wuro. Goɗɗo ko Ceerno Aboubacry Tall omo ɓuri andirede noon Ceerno Habi Tall. Kanko ko miñum Cheikh Umarul Fuutiyu. Kanko e ɓiyiko biyeteɗo Mouhamadou Habi caggal mum o jokkodiri e tubankoɓe hani kanko e ɓiyiko ɓe jogui escorte omo ganduɗa ko biyeteɗo Mege kañum e biyeteɗo Quintin ha Nioro eɓe jaadi hakke 200 harbi yanki. ɓen ɗon ɗiɗo ɓeɓe jaadi hono Mege e Quintin jaɓɓa to Nioro taw jaɓɓi ɗumen ko Ceerno Aboubacry Tall. Ceerno Aboubacry Tall kañum e biyeteɗo Moustapha Hawsa on ko wonno joom wuro Nioro e on saaha. Ceerno Aboubacry Tall kañum maayi ko taw naywi o wirna ko wuro wiitengo Ségou. Goɗɗo ko Ceerno Alassane Ba. Ceerno Alassane Ba iwdi mum ko Jama Alwali e nder Fouta Toro falde Podor. Ko kanko wonno ceerno mum Tijjani Amadou. Wiyama wonde ko kanko hettuno e ñawdude on ɗon. Ñawdude ɗum kadi e laamu Halpulaar en umminoɓe goral Dande Maayo Sénégal to Bandiagara hadi gonɗon laamu foolede. Ceerno Alassane kañum hawri e ladial koto wiyete Bandiagara ko toon kadi o wirna. Goɗɗo e yaadiɓe Cheikh Umarul Fuutiyu ko biyeteɗo Mokhtar Ben Wadi. iwdi makko wiyama ko Tilla. Deftere nde tugniɗen nde hono deftere Abdoul Aziz Diallo Histoire du Sahel occidental du Mali 1850-1960 kañum holliri wonde iwdi makko ko Tilla. ina wawi wonde Tilla, ina wawi wonde Cilla, tawde deftere nde winda koye Faraysi. Koye tolno Degembere El Hadji Umarul Fuutiyu tottimo nelal faade e Tijjane Ahmadou mo ganduɗa e on saaha kañum ardino wuro Dogon en nokku biyeteɗo Dukumbo. Kanko on ɗon Mokhtar Ben Wadi o wara e wiide noon haala hito o wara koye lawol taw warimo ko masinankoɓe ɓuri tengtude masinanke biyeteɗo Pulal. On ɗon nelno ɗum Ousaydou Sékou Ahmadou. Balo Boubakary yaadani e gonɗon warga. Ɗum saabini Pulal e hoore mum waroya koye wolde kuuna taw warimo ko koninkoɓe Tijjane. Ko caggal mayde Mokhtar Ben Wadi e on saaha biteɗo Yero Koye Talfi mo liƴƴude mum woni Hawsa e wiide ɓe hen tawto e Tijjane Amadou. Goɗɗo ko Abdoul Qadi Sall e wiide Abdoul Aziz Diallo e nder deftere mum nde kalɗen nde iwdi makko ko Guédé village e nder Fouta Toro falde Podor. O yaadino e El Hadji Oumar rutti kadi o resindiri e ɓi laamiɗo julɓe biyeteɗo Dieynaba laamiɗo julɓe. Kono noon e nder haare mabɓe o tawtoyino tubakoɓe ɓuri tengtude e koninkoɓe Arsenal. E wiide haala ka ƴettuɗen e nder deftere nde o walliti no feewi e tubakoɓe ɓe keftugol nokku biyeteɗo Ségou. ha waɗa ɗon ni kadi wiyama ni kadi o mofti ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe ko ñukkinantoɓe tawa ene ñukkinano leydi France. Hen goto ko ɓalejo goɗɗo ko tubako. ɓen ɗon garno ko heblade lelgo golle e jangguji jubɗi wadde walla haareji jogorɗi wadde janggo. Dieynaba Lamiɗo Julɓe mbo moftuno o dañi peeje ha wawi habroyde ɗum
madani laamiɗo julɓe e on sahaa ɓe ngannduɗaa ɓe ko ñukkintooɓe wonnooɓe ɗon e seegu ndogi tawa ndogiri ko jam. caggal ɗum Abdoul Kadi Sall serti kadi e faraysinaaɓe tawto e laamu laamiɗo julɓe ɓuri teŋtude e hare Mayel e on sahaa o ƴukkondiri e koninkoɓe Arsenal ko adi kadi laawol ɗimmol ndomo rutto kadi omo tawto e faraysinaaɓe ɗum haali ɗum ko biyeteeɗo Jacques Megnaud o haali ɗum koye nder windande wiyeteende pionnier du Soudan rogere ɗimmere. kanko Abdoul Kadi Sall o wattini ko felleede o fella ko to Médina taw fellimbo ko biyeteeɗo club on ɗon ko tubako ɓiyi ko biyeteeɗo Oumar kañum jibina koye hitande 1970 tawtoramo hareji Amadou Lamidou Julɓe nde haɓanno e bambarankoɓe Ségou e sahande tubakoɓe kepti nokku o pawi hen jungo mum kanko Oumar on ɗon ko kanko fiiloya qaadi duuɓi limtinɗi caggal ɗum o waɗa gollotoɗo to tribunal du cercle gonnoɗo toon e nder leydi Mali o adi nde omo waɗe secrétaire walla ni mbiyen greffier tawde ko kalfinaɗo bindol e nder tribunal hayso tawi deftere nde wi ko secrétaire caggal ɗum o waɗa e gardiɗo tribunal subdivision mo Ségou e wiide Paul Marty ko neɗɗo pertuɗo sanne ƴoƴɗo sanne kono kadi jannguɗo jangde towde goɗɗo mo mbawɗen limtude yaadiɓe Cheikh Oumarul Foutiyou ko Mouhamadou Aliou Thiam iwde makko ko hayre law tawate koye nder hettere law e nder Fouta Toro Falde Podor e on saha ni mbiyen cercle Podor kanko o jeeya koye adiɓe arde Cheikh Oumarul Foutiyou kanko e Alpha Omar Ceerno Bayla en saabu koye guila hitande 1946 o yantoy noon koye koyngal konu yirlaɓe hono no haalde ɗum e nder wotere e jimi woni beyti ɗe o waɗanno saabu ko beytowo molnaɗo moole belɗo kuɗol sanne te o woppiri ɗum aduna o ko gonga noon o ardaki hay hunde to banggue koninkaɓe ɗum fof e waɗi noon Mouhamadou Aliou Thiam tawtorama e dendagal golwole Cheikh Oumarul Foutiyou to Tamba to capital Dialankadougou e Hare Adande to Hamdallahi ha to Lamorgo Masina kono kadi to Karta e to Ségou caggal nde masinankoɓe jebbili kanko Mouhamadou Aliou Thiam o serti ɗon e Cheikh Oumarul Foutiyou o yeehi to Ségou o tawoy toon laamiɗo julɓe ko toon to Ségou hono no wiiri en gaden o windi beytol makko gotol e gurdam Cheikh Oumarul Foutiyou caggal keptugol on ɗon nokku taw ko tubakoɓe farayse kepti ɗum e hitande 1890 o rutti to Fouta Toro kanko Mouhamadou Aliou Thiam to hayre law ko toon o hawre ladial koye hitande 1911 nden noon wiye ko taw o wumi haali ɗum ko Henri Gaden e nder deftere makko kalɗen donde ɓiyi ko ene wiye Hadi Thiam kañum jibina koye hitande 1971 taw jibini ɗum ko joom suudu makko biyeteɗo Aissata Ba on ɗon saaha on ɗon kañum heddi ko to Ségou kadi o jokki toon janngingol Alquranil Karim e nder leegal bitegal Ségou Bambara Hadi Thiam ɓi Mouhamadou Aliou Thiam dañi sukaɓe hewɓe e nder rewɓe nayoɓe o resno debbo makko gadano wiyete ko Kadijatou Dia o dañi joomum Aissatou Fanta Cheikh Amadou Tidiane Arikatou Abdoul Quddus Mouhamed Ali e Nafisatou joom suudu makko ɗimmo wiyete ko Fatimata Sow ɓe dañji Ahmadou Mokhtar ɓe dañji Sakhinatou ɓe dañji Aminata Ummul Kulsum kañum e Nafisatou joom suudu makko tataɓo so indi mum feeñani e deftere ndene ɓe dañji Aissatou ɓe dañji Madani ɓe dañji Boubacar e Rabiatou ɓe dañji Adama e Khadijatou onon Khadijatou ko kañum woni yumum Adama Ba Konare eɗen gandi ko joom suudu gardinoɗo leydi Mali ina wiye Alpha Omar Konare joom suudu makko nayaɓo ɓe dañji Salimatu ɓe dañji Jooɗo ɓe dañji Ummul Kayru ɓe dañji Cheikh Oumar ɓe dañji Hajaratu ɓe dañji kadi Salim
goɗɗo mo mbawɗen limtude gurdam mum ko Abdourahmani Ceerno Lamine Bismor. iwdi makko ko wuro Sinthiou Dangde. kanko o maayi ko to Dinguéraye ko toon kadi o wirna ko winda e makko e nder deftere nde heewani. goɗɗo mo ganduɗa o ko winda e mum heewani ha joni kadi ko Ceerno Bismor biyeteɗo Siré Adamu. iwdi makko kanko ne ko Sinthiou Dangde. kanko o wara koto wolde Guiéno Koura. goɗɗo mo deftere nde hono deftere Abdoul Aziz Diallo histoire du Sahel occidental du Mali mo haali ko biyeteɗo Lamtor Hammé. iwdi makko ko Guédé village. kanko o jeeya koye yaadiɓe Cheikh Oumarul Foutiyou ha nde seegu hepta. o teskama noon no feewi wonande e nder ɗin ɗon hareji baɗannoɗi. caggal ɗum woodi ko mettimbo o yalti ngunɗon kono Cheikh Oumar o tawtoye Amadou Mo Amadou. e on saaha Amadou Mo Amadou wonno lamɗo Masina, kono kadi o haalni ɗum ko fate juɓɓude kono Cheikh Oumarul Foutiyou Tall tawde kay hankadi ɓe ceerti e fannu no haɓirte. on mo kalɗen dowo hono Mouhamadou Aliou Thiam haali ɗum e nder bindi mum feeñi kadi nder nde ɗo deftere. deftere nde ne siftina en noon wonde o duusi kadi bamum Amadou Mo Amadou. bamum walla kawmum Amadou Mo Amadou ene wiye Mamoudou Sékou. on ɗon darde mum wonno ko falade Cheikh Oumar Foutiyou to Sékou to ngam ustude jaɓɓal mum faade Hamdallahi. nde Hamdallahi heɓta kanko Lamtor Hammé o nanga o ñaawa kono kadi o ñaawa warga e dow makko e koninkoɓe Cheikh Oumarul Foutiyou. ko gonga noon nden ñawore wonɓe hewɓe ɓe belaka ñawede mo warga, kono kadi ɓen ko belaka ko ɗum ni kadi wiyama e nder deftere nde tugunɗen nde metti Cheikh Oumarul Foutiyou. ɗo yanoɗo artuno foof ñawore wargo nde tabiti e dow makko o wara, kono noon o caggal ɗum o hebla o wirna birnugol julɗo te kadi ko Cheikh Oumarul Foutiyou kañum e hoore mum hebli wirwirde makko kañum kadi ardiɗo. waɗi noon ko wargo makko addi feccore e nder kono ngu saabu wonɓe jaadana hen. goɗɗo ko biteɗo Mouhamadou Almami Alhassane Baro. iwdi makko kanko ne ko Hayre Law. o jeeya koye sete mo El Hadji Oumarul Foutiyou nelno neli ɗum to Ahmadou Mo Amadou taw omo yaadi e Ceerno Haymout. on ɗon sete ina taweteno hen hewɓe taw ko harbiyankoɓe andaɓe taw kadi ko dariɓe. e on saaha Cheikh Oumar waɗi e jungo makko deftere wiyetede Safinatu Sada. Mouhamadou Almami Alhassane Baro mo Hayre Law e dande mum welde ko kañum joguino kalko fati e janggugol Safinatu Sada. ciftinen tan on ɗon sete mo Cheikh Oumarul Foutiyou nelno wonno fandare mum ko wadde feere ha waɗa kerol hakkude Ahmadou Mo Amadou e woɗɓe ɓe belaka diine Cheikh Oumarul Foutiyou. nde sete wari toon Amadou Mo Amadou wi ko loppet, wona tan wi loppet kono noon kadi neli ba lobbo yo ya to Ali Woytela saabu ina jotiri wonde sate baɗe ni ma El Hadji Oumar nel ɗum toon soɓe gari toon kadi on yo wi loppet. kan ɗon haala holliri wonde biteɗo Hammadi Sanfulde kañum e on saaha dey ɓurno wurorade koye sete fuutankoɓe garnoɗo toon e to. wiyama wonde nde wurori ɓen ɗon Amadou Mo Amadou koninkoɓe mum mbaɗi e makko condi e kuri. caggal ɗum nde ɓocciti toon kanko Hammadi Sanfulde o felliti tawtoyde Cheikh Oumarul Foutiyou to Ségu. kabaruji ɗi kolliri wonde o rokkini Cheikh Oumarul Foutiyou kabaruji kewɗi ko fati e karallagal haare ɓuri tengtude e haare cayawal waɗannode. Hammadi Sanfulde on ɗon mo kalaten ko jawanɗo masine naajo. kanko noon o yiƴƴoyto ko bamum Ahmadou Mo Ahmadou ko neɗɗo kadi kormaɗo e nder Hamdallahi. wiyama ni wonde o waɗi hakke bawɗe makko ngam hadde Ahmadou Mo Ahmadou habde Cheikh Oumarul Foutiyou. caggal ɗum ina wayno ɓe ummini fitina faade e makko saabu nden ɗon haare wiyama ni wonde o hippama toon walla o fiyama toon. ɗum saabi o serte Ahmadou Mo Ahmadou ngam tawtoyde Cheikh Oumarul Foutiyou. goɗɗo mo mbawɗen haalde gurdam mum ko biteɗo Kourou Batu. omo ɓuri andirede noon Batu Dembélé. kanko o jeeya koye sehilaɓe Cheikh Oumarul Foutiyou mawɓe. wiyama wonde kadi ko jiyaɗo wonno e lamɗo Massa Sis biteɗo Yan Fele Ceeman. o ardimo sofaji on ɗon ko kanko halfinano kala ko fati nden ko jawdi e nguuro ndew tawtoye El Hadji Oumar. ko neɗɗo noon wiyama wonde kewɗo haala lemsuɗo
o wara koye hare witende cayawal e cimti certude wiyama ni wonde no mayri ni e musde sofaji ɗi haɗi mum hebde goski makko walla tengre makko gam wawde wirnoyde ɗum birnugol julɗo dañi caɗele kewɗe te kadi hewɓe mbaramo hen. goɗɗo ko biteɗo Sambun Boubacar Bolaro on ɗon iwdi makko koto wiyete Bakuno kanko ne o tawti Cheikh Oumarul Fouti nde wela diine mum o maayi ko caggal ñaw taw o maayi ko ñande Hamdallahi naati e juuɗe Oumar ina waɗi goɗɗo biteɗo Atoumane Tafsir Diop on ɗon iwdi mum koye province Jolofo ko toon ummi ko ɗum saabi kanko o hettono koko faati e wibjo jolfuɓe ngo wonnoɓe e nder kono Cheikh Oumarul Fouti caggal nde laamu colonial en naati wonande ɓen heddinoɓe toon e jolfuɓe ɓe jaadani e Cheikh Oumarul Fouti en ɗon foof ndenti darne wuro ngon ɗon wiyete ko Nioro Tugone wolof kono kadi woɗɓe ndenti e wuro wiyetego Tintiba taw darni ɗum ko Bamarankoɓe Massa Cissé goɗɗo ko biteɗo Mouhamadou Ibrahim iwdi makko ko Labbe e nder Fouta Djalon kanko ne ko waliyo Allah mawɗo teskaɗo kadi to banggue aliyankagal mum Cheikh Oumarul Fouti ni hettinnomo koko fati e jangguingol sukaɓe mum wonnoɓe to Dinguirayi caggal mum ko kanko woni disnodirɗo Alpha Makki noon ko ɓi Cheikh Oumarul Fouti o windi e hitande 1960 ko wiyete la chronique de succession goɗɗo ko biteɗo Demba Garala iwdi mum koto wiyete Mawgol walla Mangol e nder Fuutotoro leydi Sénégal on ɗon ardima fulɓe rangaɓe tawtoynoɓe Cheikh Oumarul Fouti to wiyete Farabanna ɗum ko hakkude Tamba e Kidira no wiiri Abdoul Aziz Diallo e nder deftere mum nde e gardigo makko fulɓe rangaɓe ɓe kañumen goni hakke duuɓi ɗiɗi ɗo wiyete Kanja e nder cercle mo Kay caggal ɗum ɓe gari to wiyete Yeli Manne hakkude hitande 1985 e hitande 1986 ko ɗon kanko Demba Garala o wara koye saaha nde o darino ombo habto koninkoɓe Arsenal gonɗen koye 1890 eɗen dartina ɗo ngol ɗo doggol ko adi kadi nde eɗen jokkoyo so weeli Allah e sahaji garoji